Alhamdulillah rabbil alamin hiltite kakadi ko plateau meden do e jammo yere hare tigi tigi do ngandi hare sayu do sumayo saramba sumayo fudi ka mo nangude kisam bay o acciti bo gongol mi jodaaki hare acci do tawal jikku yetto jallo be acci wona yetto baaje mi jeejima hare ko duburi fotude alaji ma sare ko du wonno de yewtude joni hare tigi tigi toppere di merende do ngandi hare fuden andi kaporo raido piji buy fe ino don ko tawata haray himbe buy bon nanano ton parce que konon inirte sandari wana o say ibrahima kuruma say alpha conde on say don piji buy tudi buy hobbe bon nanato kono nyaawore den ajoni ala ko ani ko dum non ngini de nanen no way haray nanni problem yidi foko tilen kipe do yara do kaporo on sadi jamo ngala famude nam ko gonga ali so jono woni ko eta on jeyi ko jono reserve ko gonga gui hide satinopi kono non yeso ben kadi hino tawa e satere men nopi parce que fiondo Suzanne awa wata arde darna don hare na ko autorite goddo jonnuma kaydi hodon non de kadi awa wata arde darna don gouverneur no fe e nyando nyande ministre no fe e nyando nyande president no fe e nyando nyande mo andi do wona ko darnete be atta ha gayno darude few be ya be niba be walina dum e leedi tawa non joni ha metti sifade de yetta milliards ma ko yangida fop goddo rassurama surtout autorité ma on be rassurama be namo no problème wala da ba chodde no do so be joni ma kaydi mo be joni ma kaydi ndi darna ha gayna goddo ko kadi aroya o inna mako yo libudum no fo andi nane docteur makalisa nani do be yewtuno ko radio men do be niwo lando so ari wadi décret gayna ma signa ma kache wadama goddo go arto e bawdo o inni dum non ko efface fe o itta dum non fe andi haray gibita leedi ni leedi ni wona retard ma ay Suzanne parce que arto yo won gadi onno gadi na efface kala ko ito wadda ko parce que min ko dum min renci do lagine be arbe do fenu do kala ko alpha conde wanno be habiti be ittay alpha conde kar ko arno en kala ko lansa conde wanno habito ittay kala ko dadis wanno a kilo ittay andi so yari non hare no satti hare wela sifa de film no wiere ardi ko ko continue hare no satti no satti parce que l'administration ko continue hare sandari atawai wo wunde ne tawata hare wa wata marsude no hanir no dun le wada leedi di retard retard molana do Suzanne Mohamed Baba e dandi be wi no be yobitebe be ko dun woni dedouane ko dun tongi ko dun don no woni ma arande be hali no dun depuis tang alpha conde parce que mi do anditi ko dun lancha sitay de manditi wonno ko buy wali kay e yurme ten wo be walo ka mi do andi buy ko yanbe tension en de kumba jongallebe buy yanno be are walo be itaka sundu libado ko don mi hay lekkol ko libano ka koro ray ala ko libaka kala ko woni taw libano Suzanne donc be are no be wala ka yasi taw hay ko be nyama be ala hebude tellement suti be wulla be toro alla ko andi dim pigi don fo gadi na fo duwa toranade alla huda leedi mo yana leendi woɓɓe no ton ɗengal maɓɓe ngal ko pratique donc wo ayi yummiraɓe ɗon no toro Allah on waɗi ɗum ɗo Allah waɗi rayni ɗum ɗon fo no tawa e retard leydi ɓanon ɓe promettiɓe ɓe dedoi ñayɓe ɓe jonnitaɓe jawle maɓɓe bonɗe haysina fow ɓe wakkiloɓe yawina ɗum ɗon nde ñande ɓe guindi no fettude ɗo mi anda si ko anniversaire depuis ɗum lanca lanɗe leydi ndi guindi waɗetake ɗum ɗon kay wonno haa lawil ton haa lawil hakkunde maɓɓe ton a kamɓe kay miɗo wiya wino ɗum ɗon duwaka ɓe feta anniversaire hon ɗum duwa e mansarin kono ɓe mari ko ɓe suuduma no fusa feta on anniversaire ɗum ɗon kay ɓe innuno ɓe wadde ɗe balɗe ɗo ko lamɓe leydi ndimo inni waɗata donc no satti ko fota wona seeɗa mais ɓarlaɗi hara e Mohamed Bagas ɗe mari ko ara ɗo fensitana e moƴƴa ko kono no nden etade ɗo ni hare tigi tigi monsieur so monsieur so hare kala ko wontiri hare yo andude ɓe noddudemo téléphone yo ƴettu téléphone makko on ko gonga hara fenu parce que mi sikki tun wo hari fenɗo ninini ɓe ko ñawore suudu yiɓe fi ton e fi muɗum mais so tawi hare occupaki ma so goɗɗo no takko makko ɗo nanuɗo yo andi monsieur so yo ƴettu téléphone makko ma o andina men tigi tigi on so tawi hare ko nder salo woni sikki ɗo yo ƴettude kadi nam no woɗi tawi kadi ko ɗumanete innugol a lan laamu ngon signi kaare signi goya laamu ari respectari ndo ɓuuri e tanguinade si tawi haray ko gouvernement on tigi tigi inni yo ɗo yeeye waɗi harana chef de quartier parce que attention
na chef de quartier na chef secteur ina kad innu kol mohamed ba fiya la aranzan waden affaire e son fami min ni jonne mbudi an eto da ha signature yalta taba harano hanira jango kad mi do hani hebude talla lakemu ta se terenji buino do yimbe ben ko be inata ko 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 amoren asoren woné wiyede hibe andi teser do mo jar masare don don jabi inu gol amoren masare e morseren kanko honno amoren asoren amoren asoren dun do fomi do jadi me habbo mi lando ma wundotere chef de quartier wawata autoriser de goddo yo darnu wawata autoriser de goddo so do terer milliards yabo la milliards hare communion anda koy ben yimbe woni rewde ko wata wadde hare préfecture on anda préfecture on wata wadde hare gouverneur on anda gouverneur on wata wadde ko bogol goto ngom masare ciki problème ko dum me wonno wolde do joni c'est que problème on yobe andu sousal e 10 milliards di mono nadu de den di do leedi be andi le pellette do do ka darnede ko be do wadde e les sousal e tubudi ma di ya do darnede do darnede ko no be akia dar ho ka na darnede wona ton dubi dubi goddo non ara inna ya e do ide ngandi affaire soudu ko na akri do ide ngandi soudu mandu yangi da darnu da wadda fu lanna ndun soudu be ara nyallal gotal be razanu parce que na innugo wobbe wawano yaltinde piji din doye wobbe wawa har lanton har lankolo ma onta wobbe wawano c'est que baron ben na jango e 18h jango e 18h piji man wodi meuble gi demonté tedi jiboda non ara leur on bara be fous c'est que mina innugol mi do dumani me sai wobbe no wada anne hala no weltoro fusa ben sai be be fusa doye anne be weltor c'est que anne nula be ara ko dun don ko plaisir ma do ko immina be passé welo welo ma wala na hore mum doye do wawi imminede innugol yo yawe ndu sudu do fuson me so ngari on tay pi jonti gidi yaltal do wai habbade seda ka yurume da seda merci ako dum minni c'est que adi ko sudal ko ni woni de wona sai be minima ya yaw bonno ya ko ganyo ma welo welo mano tawato par exemple mo jodani da wala jodani mo men ha benna ma joni hande masare joni ko yagol ita selilon ko dambugal mohammed da sari na selilon da itido ko bafangal fu da ramas parce que are tawa lerno nene be mi nene be dikki be geegi to mi pande lan quelque temps ok lan tan mi yetti la pidjani be na jamais be na kambe ko be inabe ko be arbe bonna be arbe bonnu are mi nene be mi nene be no jikki no geegi ando siga be bonnu be dum be fo ndaro be sakitori e iden hani kadi sake etao kadude ko no muri musude be fusi be darne tali fus wonti do leni nino do bete awa be si be fusu no ni pidi no taw habbo no sida ay hakke hakke o yarta la kara men dasu don woli goy hande etao ko du watso minno probleme fo ko etao ko wanna wonno ko etao parce que mansari hande sa andi do ko be duwa ramasude do darne be do be le wona be cikkaki tumbe darni ko autorité okibe autorisation yobe darnu ben autorité okube autorisation o ko ben non to doa nyaawé de taw ko fi wonu jonnan don e sousan autorisation yo darde wala ni tay no kambe ko goddo jonni be parce que ida ngandi kala ko goddo non kala no mari ko afu do wala ko gobo goddo non jokete ha hiya dakere den dakere ne ko wonno lando on tan e wakati mohammed ba ko en andu hay si tay kadi eta on no yeyuma nam si tay kadi kanko eta on o ari kadi o inni mi do fala hettude ang on les demandes info ko eta on jey esam fami non mi yada masare do on kaporo do ya no wodi nya kaporo do e ko wiya ko jor so ari stay no hare as stay no sitete par exemple as autoriza be wada as autoriza yo dar be andi nay ko be wada preavis ko be andi nay esam fami ko no wonde wonde kadi enen kadi hide be wonde e inay mobo diren be wawata wada ngere ba ko ke do en ata gigolonga ko wondo don nini be annonce on benna be duwa arde donc etaji be annonce rewno ni do yollandu préparade be ari ino ngakemi yalna benna be yaltinta oui parce que hari be wadi no lebbi be sabbade ma ida honori kaydi jumaade ida nimbi do mari kaydi di fo attends habla on lebbi donc ko gonga on lebbi sa okka mo ina mo 3 mois men arey yo yaltu do yaltu gongol nadu won problème ko dum mi fal ma jabaade nale na yaltu gongol woni problème o ko so mi yalti ko honto mi yata
awola ni lanu duen go sawala na du ko boy be ta famiyele ko du de retard ta himbe ben to na fi goddu de da fi salaire me be landoto ok jono ngini me yaltu ko be waluno don so be yalti do ko honto ko be waluno don balde mimmi yeno don be weita ko don be walo parce que si jamano duudi dum fo waata hebude no gasa ka wona ni jamano duudi awakari chuudi din do satti e fiduma no gongo ko dum wadi so minnuma sa innama ya yaltu normalement il est ok hande on doit y aller dans 3 mois dans 3 mois mais les arrangements de quoi arranger tes cons on doit y aller des cons quand on doit nous faut gasa ben avec Joe il est mais ben Mazare hino mais gagné règle de quoi règle tes cons à qui y a tant sur hino non y a ou non eh avoir quoi d'autre non normal mais wa tarde ina goddo yo yalto a jonnal mo kuntun kaydi ko wawata mo wollude so yaltido o hetto ye e nyoge ko yalte mun ko o ile joni be katade fi hetto ko non mada est ce que dum wadi tendance na konté ha joni ben a un association kadi ino wori 96 le même problème joni on do fegi abula alpha lasa ko do fegi alpha konde ari e dumbu ya kadi ari joni ene ko dum do to lutete bon non na non ha mi yar gol exemple fab kono ko buri kon exemple fab sia andi gondi ma di gaynanta ko ya awadu peheji din fo hara kara piji din wawali ma hew watana yida doyen en wawata famondirde do doyen si don darde sudo ya o dabbay kaydi gidin fo ka on dabata dabate fo be yeyi on tere be on yeyi on dabugo kaydi gidin be landike on konto tere on jonni be fo on yobi buri be singi kaydi gidin be ni okay c'est okay ko laamu ngun singi ayeyi darni ngul laamu don gari nugol do ay dun on on wawa jabirde dun don non si ko laamu ngun wi an ilaamu ko bobo ko kambe singi no ko kambe singi et en fabi ko est ce que di artiste ni ko dun don non woni duwa ka duwa en ko titre foncier normal iwdo bawo to on harana corrompu woni ton plan carassa est ce que dun don harayno teddina wana ni fewdo don wodi do nokedi ko kab koya kono kala wolo fore karia sa feji samba ya seda on quartier don se fetere ndem fow ben ni fewdo do ko zone d'etat zone réservée kono ni yimbe ben hino sodude ni hibe mande et puis belancha wana mamu parce que c'est le même cas jokuno do benni wo haka interior si do manti mamu be arabe taw suudu manu be fecca tumbo be fecca be na ko lawo ngolno be fecca to be acca do be wattata lawo ngol be ndarata do no do santi doy dun no ka autoroute do gilande ma do sona ya do ha he meme 36 tudi bu no fecca to donc ha na hindo ko autoroute nano wadirte pigidi fo ko lawo gonga inanon ha ni tino se alanti ko watu don et son fami parce on lanti ko ko ba donc autoroute don bon mi hiali sans ma ko non et son fami sans ma ko hiaka non jon non ko ben victime be do wi'i be wi'i be jobbi taybe justice yo wade ko ben non no woni wiude justice on no nyegude wala dogude sagu mabbe ko yo dogu be anda ko to tewu fi sikki tun joni Suzanne mi sikki tun do femme wa ko benni do wo tigitigi on wo hare procès on natita mo kadi yeso fi wonno wo parce que wo hare wo be wadde formation magistrat en wadde formation fi munne wala wo be wadde formation be diru gandal are nandi ko dum wadi hare procès on natita ma yeso hare tigitigi on ko kanko monsieur so porte parole victime ben ko on addi on message ware tigitigi on kono ni kadi himo réunion wo mo wondi don e kumbalu be be wadde réunion ko dum hadi o wawa ettude téléphone on hare tigitigi on ko kay ngoto monsieur so hare la la yo Allah wala no jonnutu jongonga kan gonga kan tigitigi on Mazare hare en yeggitata salmina ngol en Tchorro Omar Kalan bebe Cameroun nam hare mo salmina en be indi kadi wo hare be landi stay hare en fuddi ke suma en jammo dere hare sa ndari kadi wala tijanna botege ba onno kadi ni wo tigitigi on hare mo landi en kadi stay hare en fuddi ke suma en jam hare mo weltani en himo tawata kadi hare himo landi kadi hare kanko madam Diallo Mariam Silla e tanti Umu Hawa e jaja Umu Kila e kanye tanti Rabiatu Tunturu
haray tigi tigi on haray ben do foko hedo to be FIM FM haray himo landi be stay haray suma yo fuddi ke ko mabbe e jammo ere kanko bo tege addi on message don haray sa ndari kadi Abdourahmane Ba on no kadi ni wo FIM FM vraiment haray tigi tigi on wo mo weltane ko no wo ko en ajutuma ko WhatsApp mi anda non ko WhatsApp ho bo fala do so ta haray ko WhatsApp suza non ma haray ko hondu haray tigi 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 on ella ala jeul me ajutete ko WhatsApp Suzanne la reine sa suusi bay be nyinni no roi be ngar haami do ni no roi tele ben tour yaahi den suta do en direct goddo windi do Oumar Diawne kan may Souleyman Taya be suti en do donc be hinda to masare toujours ko fi on don e on loi don wode yewtude fi mudum ko tawata haray Suzanne eta on doit etande paix fi dum do mourado he mi andina wunde wotere ala ko buri gonga ala ko buri gonga parce que fion e fop e baye hande den do jango ko alla andi est ce qu'on fami eh sondari on tawe aduna on no fadi goy ko yo eta yettu ko tawata ko yettete wutore jama wawa yettude hore mu ndari wala bedo dubi jelu ni joni Suzanne dubi jelu tawa joni onti hobbe minima wallahi hobbe no paralysi no jodi ni jusqu'à présent be mayali kono on don choc no mabbe ha hande be yettale hore mabbe hobbe ka mayino depuis den nyande ti fo en fop den andi dum talla sala konte kadi do don andi dum no gari ko lanciano don gari buy mayino hobbe depuis yaltino lagine on side don na titali hande kadi lagine hobbe na titata aduna lagine ayo andi dum no satti no satti no satti ko ma wattene hila hidindire kombo totto den dun don kombo totto den ko lamugo wala ko ben do wawete en toddare ko ben do wadete hen hare saram bawto ni jungo bay gonga bay kankade ko dum non dungo wawi tonu go jungo go saram bajo do saram ba min vraiment mimi famali mo tigi tigi on so toni jungo ale elala kono toujours hare en yette kadi Elaz Mamadou Balde Elaz Mamadou Balde kambe woni directeur office national des anciens combattants et victimes wonbe lagine do ben ha yeso ton hare ko kambe woni kambe kadi hedita do emission hare ala jeng mi weltani ko fota hare kambe sonna mabbe e hedade kan emission o Boubacar Boucher Coloma hare AGK kadi hare o société do bolu de lega hare ben no galbe salminama salmini kadi maître Alimu Garazon FIM FM hare on fopo salminama hare salmini kadi salon de coiffure FIM FM Mamadou hare on fopo salminama hare assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.